jetti yamde silmaji capantati woni Bamako jene yamde silmaji capantati Paris odo sa woni wakkati nantinde on kabaruji di Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen ɗi hannden leydi Mali e leydi Guinée Conakry e leydi Éthiopie laamu Amérique holliti talatare kengen taƴƴana ballal ngal waɗanta ɗe leyɗe e banggal jeygu ɗum fuɗɗan go'o lewru go'o ɓurdu e hitande warore nde saabe majjum e wi hoorema leydi Amérique ɗe leyɗe tati teddinali hakke ɓi adama ɗo Dakar laamor leydi Sénégal kawruti ɓaade ñawsida timmi talatare kengen yimɓe temmeɗe iwruɓe e leyɗe kewɗe Afrique gaɗi balle tati ana dawra no watte fa sida haɓe fa timma e ley runde Afrique jonde COP jonde muɗum nooga e jeego ɓerɗe ana jokki Écosse leydi Grande Bretagne talatare kengen nde hooreɓe leyɗe addunaare ndu tawaɓe ngel kawrital ɓami aadi haɓade hono bonandaji laddeji ɗi ɗo e hitande ujunnaje ɗiɗi e capantati hannden yo alalbare tati lewru sappo e go'o ɓordu e hitande ujunnaje ɗiɗi e noogay e go'o tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde onon e jaam e arane kabaruji ɗi e leydi Mali e leydi Guinée Conakry e leydi Éthiopie ɗe leyɗe tati hooreɓe leydi Amérique ana anniyi e fawde ɗe jukkoje Joe Biden hoorejo États-Unis d'Amérique andini talatare kengen nde darnan mballa ka waɗanta ɗe leyɗe tati e banggal jeygu saabi majjum e wi hooreɓe Amérique hakke ɓi adama teddinaka e ley ɗe leyɗe tati limtaɗe ɗe jantore Aissatou Ly koye windande nde o neldi e suudu sénatereɓe Amérique Joe Biden andini hankadi Amérique taƴan walla mbiyan dartintu mballa mum fewde e leyɗe Éthiopie Guinée e Mali e ko yowiti e jeegu ɗe leyɗe nawanno to Amérique e wi hoorejo leydi Amérique ɗum fuɗɗan e lewrugo ɓuru aroru ndu hay hunde sabaki ɗum noon so wona ko hakkeji ɓi adama mbasi teddinede to Éthiopie e ko laamu ngu hippa e leyɗe Guinée e Mali ko ɗum holliti Catherine Tay kalfinaɗo kala ko yowiti e jeegu to Amérique e wi makko laamu Amérique ene haaja no feewi mbayligu laamu goduɗi to Guinée e Mali e bonnere hakkeji to banggue rewo Éthiopie o andini kanko Catherine Tay Amérique artirta ka mballa fewde e ɗe leyɗe so wona tan ɓe ƴettu peeje gam ittude bonnere hakkeji e kippugu laamu e windande e nde ɓe mbaɗi kamɓene talata hanki jagorgal toppitingal jeygu to Éthiopie andini taƴorama goddol no feewi e ko laamu Amérique ƴettingal pellital nde wonno ɗum jogori ko addude tiiɗallaji kewɗi e banggue faggudu leydi ndi e sukaɓe ɓe e rewɓe ɓe noddi Amérique nde haytata rutto caggal hade yettade humpidde guila hitande ujunnaji ɗiɗi laamu Amérique woti sariya noddirteɗo AGOA kan sariya hokki kene yaaha e capanɗe nayyi leyɗe Afrique wawde yeyde to Amérique tawa ɓe pawaka jobnari wotiri tawa ɓe joɓani hay lempo goto so tawi kay ɓe ɗofti kuulal patungal e teddinde hakkeji yimɓe to leydi Éthiopie to fitnaji ɗi ana jokki hakkude konunkoɓe leydi ndi e ɓe murtuɓe ɓe tigri ɗe ñalat ƴaɓɓide joni nde murtuɓe ɓe nantini hono kewti ngalluji kewɗe e wi mabɓe du eɓe gandi Addis Abeba lamorde Éthiopie talatare kengen hooreɓe leydi Éthiopie nantini leydi Éthiopie naati alhaali tiɗɗo kala ɓiɓɓe leydi ndi lalilo gatta jawle mum en e yonkiji mum en e ndena Éthiopie to Nigeria hisa mayɓe e wurjugol soro Lagos altinere ƴaɓɓine nde ɓeydiki hankasen e mayɓe ɓe kiɓɓi yimɓe nooga yonno ɗum woni ko pompi en nantini talatare kengen nde to leydi Nigeria to fa han yimɓe jeegom golloɓe e lees ande dowre Abuja laamo leydi ndi ndiwtama talatare kengen e wi CDN yimɓe jogiiɓe kaɓorde naati e ley nokkure nde ndiwti ɓe yimɓe caggal ne ɗum nantina konunkoɓe leydi ndi e police en ana dari yalla ɓeɗo yimɓe diwtaɓe ana kewte to leydi Burkina Faso sariya hono tumaɓe wargo Thomas Sankara e yimɓe 12 ɓe mo tawda fuɗɗiti talatare kengen caggal nde kanko nobons winde e wedrago daren ndenago Blaise Compaoré heɗa sarotoɓe e puɗɗi heɗade Bossoɓe Traoré daraninoɗo ndenago Thomas Sankara on fuɗɗi fillade no wargo ngo waɗiri ñanden 15 sappo ɓordu hitande e capan e jetti e jeɗɗi Daraman Tamboura Traoré Bossoɓe o wi wakkati yamde nayi kikiɗe nden wonno ko Thomas Sankara dilli laamorde toon nde waɗi conseil de l'entente o wi mo wonno e ley yaadu ndun ka o faama e tiiri yalla eɓe gonduno e réunion o wi koɓe jotti ɗum du ari dambal suudu to ɓe ngoni toon o wi kamɓe de woɓɓe ɓe keddi e mobilaji toon ɓe pillo fawidirago Otis waɗi taƴi haala maɓɓe caggal majjum ɓooya faa e mobile 504
dari ɗakkol maɓɓe. Yimɓe sudditiɓe jaltidi ɗon e malfaji. Nden nde wedrago Otis wari bandiraɓe makko ɗiɗo ɓe wonduno ɗon. Fiɗo kanko de heɓi o jungo. O wi nden gurbisi o doggi. Illa nden do heɓayi o fa o heɓi nokkure o suuɗi. O wi jangoɓe inam kamɓe ji o toon. De noddi debbo gomma wari yaari o doctorore. Balɗe 43 caggal majjum. O wi o yara français o oppowa ni o fillori ɗum ka hono yimɓe parquet e tawti avocat en partie civile e mbi kamɓe ka filla makko ka ina hayniɓe sanne na wadde tawa kanko tan won keddiɗo de kanko tan heɓi yarede janandi fa sawre alarbare hande ndedu koso betra wori ɓe gondi fa hande. Draman Tamboura, Ouagadougou, RFI. ɗo leydi Sénégal ɗo yimɓe 300 e ɓen ɗon jagorɓe 16 leydi Afrique tawano e kawrital ɗo Dakar. Maɗi majjum yo haaldude no ñaw sida haɓorte e leydi runde Afrique. Hoorjo leydi Sénégal Macky Sall totta teddungal udude kawrital ngal talatare kengen mo fodi wattude milliarduji 2 e golleji haɓade ñaw sida e hitande ujunaje 2 warore nde. Jantore Ibrahim Nyanga. Ngam non folde rafisida addani 16 leyɗele rendi dental ɗo e diwan Dakar. Oɗo saha fandare mabɓe woni tan ko folde rafisida e leyɗele Afrique caggal non duuɓi 2 deɓe jooɗi sabu rafi coronavirus. Aliou Silla gardiɗo fedde rendinɓe pelle haɓantongu rafisida. Au niveau de notre région Afrique de l'Ouest golle moƴƴe de min gollino fof hirnangue Afrique e hakkunde Afrique ñaw coronavirus bonni fof ha tengti e ko fati e safara. Oɗo saha non heddani amen ko daɗaɗe no feewi pour pouvoir atteindre les objectifs. Teskamo noon e nder jonde nde caɗele kopporeje Ibrahima Ba jeyaɗo e fedde biyeteɗo Bokko Yakar woni rendude fandare. Kopporeje na manki par ce que sa yi hande jaaruɗen caggal sous région men o ɓuuri manque financement au niveau Afrique e ɗum noon partenaire aji ɗi noddama yoɓe mbaɗen juuɗe mumen mais surtout pays ji ɗi e hoore mabɓe laamuji men ɗi laamuji Afrique ɗi yoɓe nannu juuɗe mabɓe haaɓe haɓogol o rafi mbo gandanɗa woni VIH sida. Horejo leydi Sénégal Macky Sall kañum uddi dental ngal kono noon e nder kongol makko mo wallit dental ngal milliarduji ujunaje 2 folde rafisida ko tan addude ɓamtare e leyɗele Afrique se en tumtima e kongol horejo leydi Sénégal Macky Sall. Ibrahima Nya, Dakar, RFI. To leydi Congo Kinshasa ɗi kabaruji caktiɗi ɗi min keɓi joni jamma hankin fa e fintude hono bebetol alarbar hande nde piyanɗe nanama e ley ngallure Bukavu ana e ley diwal noddirtegal Sud Kivu leydi Congo e ɗen ɗon piyanɗe hono kamɓe hooreɓe konunkoɓe leydi Congo Kinshasa ɓe kolli wiɗe ley ñawlal nde an laati ɓe keeɓi doole ɓen ɗon yimɓe warɓe hippade ngallurde nde e wi yoga e hooreɓe konunkoɓe du ɓeɗo jogiiɓe kaɓorɗe hippiɓe Bukavu yo yinnoɓe noon yaltinde yoga e mum en tawanoɓe ana uddino e kaso ngallurde nde. COP jonde muɗum nogay e jaggoɓerde go Écosse leydi Grande-Bretagne horeɓe leydi addunar ndu tawaɓe e ngal kawrital kolli e kaɓoto bonnere laddeji ɗi ɗo e hitande ujunaje 250 jonnon e leydi ndeɗo jonde e leydi Sinna sappama feɗendu tawede leydi ɓurde fof tunnide tarini ndi. Abdoulaye Diallo. Ko ɗum kanko Joe Biden andini e ngal tumbodiral mawgal woni COP 26 waɗongal to Glasgow laamorgo Écosse. Kanko Joe Biden weltaki ko hoorejo leydi Sin Xi Jinping tultingal tumbodiral. Ardiɓe ɓen ƴetti kadi aadi fi haɓugol ɓe en ɗo e hitande ujunaji 250. ɗen leyɗe sifuɓe ko ina tolno e 85 e nder temedere laddeji ɗi adunaru ndun e ɗen leyɗe no tawa Brésil ɗon ɗo soppuru ladde nden no teska to Amazonie gila José Bolsonaro suɓa ngam o ardo ndin leydi. Indonésie e ɗum leyɗe goɗɗe ko yata ɗe 30 andini wonde no gasa ɓe dartina jeygu ngun hakkude ɗen leyɗe ngam haɓude ko wayi non. To leydi Afghanistan talatare kengen nde fiyande waɗi e lessudu sawrirdu konunkoɓe Kabul lamar leydi ndi yimɓe 19 mbara 50 woɓɓe e mbarmi e waraɓe ɓe ana hen kanko betoɗo Hamdullah Moklisa kanko woni hoorjo konu Taliban e ley ngallure e Kabul ɗum woni ko nantini fedde Taliban alalbare hande nde fiyande wonde talatare kengen nde fedde État islamique sallumuɗo Afghanistan holli wiide kañum en jaati gaɗe fiyande nde.
jetti yamde fawi silmaji 4 Freetown leydi Sierra Leone kedde kabaruji ɗi fuɗɗirde yeftere coftal ɓalli e yeftere coftal ɓalli Rama Diallo a salminama. Mi salminima Abdoulaye, mi salmini kasin heɗiɓe. Bisimilla maɗa e kabaruji coftal ɓalli. E kibaruji coftal ɓalli Abdoulaye en yahan to leyɗe Europe haalude haala piɗi balon ko waɗi toon kenga ɗo woni phase de groupe sabu ɗum jokki kenga talata en gartan du ɗo leyɗe Afrique ɗo. Bisimilla en puɗɗiran Ligue des Champions tafan. Non piɗi Ligue des Champions ɗi hollude e jaltuɗi kenga Bayern Munich ɓe gaɗi golle mawɗe ɓe jaloken Benfica 5-2. Villarreal kam waɗi Young Boys 2 e ɓolum. Juventus e Zenit kawri Juventus nayi waɗi ɗiɗi tawda. Barcelone kam waɗi Dynamo 1 e ɓolum. Lille 2 waɗi Seville. Chelsea waɗi Malmo 1 e ɓolum. Manchester United e Atlanta kamɓen timmini piɗi muɗuɓoy ɗiɗi fay goto aray bandum. Hande kasin piɗi jokkan Abdoulaye wiide Liverpool e Atletico piddan Milan e Porto. Real e Shakhtar Dortmund kamɓe Ajax tawti fa hande ndu piɗi goɗɗi jokkitan hande jemma. Aywa e hakkunde Real e Shakhtar aywa bisimilla maɗa Arama joni en jokkitan hono dow Guinere pucci jamdi to leydi Burkina iɗum heddi e jokkude fay hande ɓe gaɗan ɗum fadde nden e dogginere kenga hollama neɗɗo wiyeteɗo Daniel Bilsman ɓi Suisse kam won ko aldi dogginere nde kenga nde ɓe tawano e yamnude keke hakkunde Lumbila yahde kaya ko futti e kilométriji 100 ɗon en kanko on o waɗi ɗum jamɗe ɗiɗi e ko fendi silmaji 3 o weltoken e sa'a mo heɓi o fahande ndu e leyɗe golle halfinaɓe golle ɗen kulli saɗɗa fu tawaka ɗo no saɗɗa mawɗo heɓaka e majjum illa ma puɗɗe golle ɗe iɓe keddi e dogginere handen hakkunde Nagarengo e Tenkodogo ko waɗata kilométriji 153 dogginere nde jokkata Abdoulaye. Aywa a jarama enen janggo jeɗɗi yamde silmaji 4 e yeftere e coftal ɓalli. Koɗo men hande. Koɗo meɗen hannden yo Issa Ciroma Bakary jaagoɗo Cameroun kalfinaɗo jande golle naɗo mbiyanna jande e wonno ko teyka ko woni sukaɓe hewɓe Cameroun ngala golle e fando hala Mariam Mumini goto joɗaniɓe RFI fulfulde to leydi Cameroun kanko Issa Ciroma Bakary mo yewta peeje na mbiyan dabareji ɗi lawol leydi Cameroun ɓami e wallugol sukaɓe yalla ana daña na keɓa golle e leydi ndi. Monsieur Issa Ciroma Bakary a salminama. Amin alaikum salam. Mi yettima. An woni battan mo kuuɗe nder lesdi Cameroun. Min giɗi a wolwina amin dow kuuɗe derken. Yo kuuɗe derken ha leddi amin ɗo saɗi masin. Ha l'école ji ɓe janginta ɓikkoyji man nde hitande waɗi fuu waɗan himɓe 1,300 ha 1,500 ɓiɓɓe leddi amin min gurtinta. Amma to haɓi 1,50 heɓata kuugal. Luttuɗum fuu heɓata kuugal nga ɓe ngala sana'a wato kanjum won métier be nanta ɗemgal nasara. ɗereji jangirle maɓɓe yottay ko hokkaɓe kuuɗe na hande duya ɗo noon ndu warti tefowo kuugal to yehi ha ardanɓe ko mbiyeten entreprise ɓe ƴamatama ɗerewol ngolle marɗa ɓe ƴame baawal ngale a mari ɗum on probléme komin gontiri ha nder leddi ndi min ɗon mari dereke en jangi ha université ji ɗuɗɓe ɓeɗo jogi diplôme ji amma ngam diplôme man hokkayɓe sana'a deydey ko secteur privé mari haaje. Yo on ɗo waɗa dabareji no ɗum sanjirana? Oho min ɗon gaɗa na a yi yaake leddi ndi heɓtan ndimu hoore muɗum komin doni c'est enseignement général ɓe janginta ɓikkoyji amin. Yo enseignement général ɓe hokkatama sana'a komin mbatta jonta ɗo min giɗi sanjugo min giɗi ɓeddugo ha nder leddi jangirde sana'aji ngam min kiriti wala ko hokkata dereke en amin 1,000 ɗo kuuɗe sey to min ekkitiniɓe sana'a. Amma na hoɓɓe bo ɗon gara keɓa kuuɗe acca ɓiɓɓe lesdi non to a itti diplomate en goɗɗo ko moy sey to mi hokki ɗum ijini warata huwa ha Cameroun. ɗum wato exceptionnellement on mi hokkata ijini ha koɗo wara huwa ngam a yi ha leddi men ɗo kuuɗe ɗon boy sana'aji ɗon boy ɓikkoji meɗen
wala andal kugal majum. Kanjum waɗi to koɗo oɗo jogi andal, oɗo jogi bawal, andal e bawal ɗo min keɓari na dole se min jo'inamo ha leddi. Min mbiyamo hande jooɗo ha leddi ndi duuɓi 2 ko duuɓi 3. nder duuɓi 2-3 ɗo bo se a jangina Camerounais en kugal ngal a waɗata. E ko gomnati ɗo wallitira derke'en laɗɗum dow fuɗɗugo kuuɗe? Yo, min ɗon mari ministére ji. D'abord ha ministére am ɗo min ɗon mari ko wiyete Fonds national de l'emploi. Min responsabilité am wallugo ɓiɓɓe leddi dereke'en ɓe dotti en fuu ha ɓe heɓa kuuɗe. Fonds national de l'emploi ɗo oɗon huuda be collectivité territoriale décentralisée, oɗo huuda be secteur privé. To a tefi kugal a wodi sana'a o andi ha o yarete, amma to a wala sana'a o yarete ha babal ɓe ekkitine sana'a. Di to nyiɓalo to ɓe ekkitinima sana'a ka a wawi ka, nden kadi o yecce ha wuttudu toy a foti keɓa kugal. ɗume woni bote ekkitingo wartugo jagorɗo hoore mum ɗum pépinière national pilote d'entreprise? Oho, hala pépinière ɗo ɗum hunde teddunde sembinde masin. Ngam hande gomna meriji ɗo wodi haje ɓikkoji huwoɓe nde hitande waɗi fuu, amma to gomna hoo'i huwoɓe muɗum deydey haje mum jinni, meriji ɗo secteur privé ɓe hoo'i huwoɓe deydey haje maɓɓe, e komin mbadata be luttuɓe 100,000 ɗo. Kanjum waɗi se min ekkitina ɓe sana'a, ɓe ndaara dextérité ɗume jomirawo hokki ɓe, ɗume ɓe mbawi waɗugo, min balla ɓe. Min ballayɓe nga ɓe njaha ɓe tefa kuugal, a'a nga ɓe kuwana hoore maɓɓe. Jihaji nord-west, sud-west be jiha seɓɓa to woyla ɗon nder soyde de'ende, e noy yaake nder jihaji ɗi? Kamɓe ɗo disposition spéciale ho'ama. Par exemple, ɗume ha sud-west ɗo ɓuri ɗuɗugo sana'a kaye woni to min ekkitini ɓe sana'a ka ɓe keɓan kuugal, ha ton go min gaɗa centre de formation, min keɓa kuuɗe to janguirde maɓɓe jinni. Min gaɗi noon ha nord-west, ha sud-west, ha extrême nord fuu. En wolwan haala taskaramji gomnati dow kuuɗe garoyaɗɗe. Kanjum min mbiyata gestion prévisionnelle de l'emploi et de la formation professionnelle. Kanjum ɗo hokkata amin dalila min anda fakit ha babal kaja nder leddi amin. Nda kuuɗe ɗe ɓe tammi waɗugo, ɓe tammi ɗaɓɓititgo pétrole, ɓe tammi ɗaɓɓititgo or, ɓe tammi ɗaɓɓititgo diamant dow ɗo duuɓi 3 garanɗi. Ndeni dow ɗo duuɓi 3 garanɗi ɗo nda haajeji min puɗɗa kadi hokkugo ɓe sana'a majum daga jonta. Yo, monsieur Issa Ciroma Bakary, min gettima ko ɗuuɗi. Mi yettima masine. A yettama sanne Issa Ciroma Bakary, jagorɗo leydi Cameroun kalfinaɗo jande golle na mbiyanna jande kuuɗe, kanko wonno koɗo meɗen hannden mo yewtidi e Mariam Mumini ko fawino e peeje hen mbiyana dabariji ɗi laamu leydi Cameroun ɓami e wallugol yalla sukaɓe Cameroun ana keɓa golle. On jarama enen janggo e jaɓɓade koɗo goɗɗo. Faggudu e ɓamtare Afrique. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde e nde yontere nder taskaram men faggude e ɓamtare Afrique, kaleten ko haala jawdi hanude waɗede e moƴƴingol filmoji Afrique. Holno ɗi filmoji nafkirte ko woni yidde golloɓe e o fannu wonata ko alkamisa yamde 7 silmaji 50. oɗon mbawi heɗitade oɗo taskaram aljuma yamde 17 silmaji 50. on jarama. Abdoulaye Dikko. toɓɓe mawɗe jewtade e kabaruji meɗen alalbare hannden tati lewru 2 gonno leydi Mali, leydi Guinée Conakry e leydi Éthiopie. Laamu Amérique holliti talatare kegen taƴƴan ballal ngal waɗanta ɗe leyɗe e banggal jeygu. ɗum fuɗɗanna lewru ɓordu e hitande 22 warore nde. saabe majjum e wi horeɓe leydi Amérique hakke ɓi adama teddinaka e ɗe e leyɗe tati. ɗo Dakar lamar Sénégal kawrital balɗe tati haɓade ñaw sida timmi talatare kegen. yimɓe temeɗe iwruɓe e leyɗe kewɗe Afrique gaɗi balɗe tati ana dawra no watte fa sida haɓe timmine e ley rune meɗen Afrique. jonde COP jonde muɗum joga e jonde muɗum noga e jeego ɓerde ana jokki to Glasgow leydi Grande Bretagne talatare kegen nde hooreɓe leyɗe adnaar ndu tawdaɓe ngal kawrital ɓami aadi haɓade bonanda laddeji ɗi ɗo e hitande ujunnaje 250. tedduɓe on jarama e heɗegol moɗon RFI fulfulde ɗo kattane kabaruji ɗi hannden yamde silma 30 e kabaruji goɗɗi.